Dal mi mbron kiram fam de mal siba ha mbron kiram fam de malari en gam ngo pa galle wodo da do mir la ara ara hutire wa ha jeun ko waji mi ko territoire am gonni ha ma galle na les le ker bubir na perom na an mi wa saji galle ma to bele da njoro da no beni da njodi to da are hay te aran ko te ko system won do en arani wondi jon ko wuy beran be ngoppani jam be ngoppani ki be ngoppani nangi hor kello ko tajo goddo ko plan won ay ko te mi do dakim jomu di watta tagn tebbo mi rutir no ton bada tara kapte de hor kapte banno yam ni wono do rabana daati no ala so tay ba don mani hayre mojjere nan do ko hore hen piyan jomu da kapte kay banno yam wala banno gabon jacci ni a fusat do sala ben kaptara ben ben a fiyat ben a fiyat walla jom ay ni bari mo huccire wajamo ton kam no way ala ay do non ko fere sabu sa jori mo do laare a jeggi longor ma galle o bimam kalto neddo iwri hen do ay galle a jam a jo e do kam to jodda do kam ko ko central mo a haali longoni de sa den neddo yah makka adda mbada do mbada kacc nja ka bo mbada kacc nja yi pijir kon pijir kon won hay dum wona longor e ala wona longor longor o ko ni sare jebo film aji di laade jaggo do wada ni ayo wada ni soyno neddo to wudi neddo goddo do yo gona do e wursi choyenda goddo wursoki ala us ha us e choyenda fumi har eyo an wona dum ko a jaaji a mi jaajay ko ni kaani so Allah kay mi jaajay a jaajay min kam silla jeemi jeewndi ma ran tan saha Allah dal ena taga neddo tan wuro ha may tan dañata tan korda Allah o sikki min Allah koy beedo tan wadi kam mi mi jeehraake daño be rewbe ala pour hal dum kam ko dum tan Allah tan dum a ngo tagma halde ko kalta jabra dum kadi Allah ko kewi wadi bon nyaal silla tuulol deengel de mi yettimi rumu min kaldi dameni ma haala belka jaabiten hay wallahi haala belka dameni mi kadi wéré ko do e juulde nde so Allah jaabi o hurtim tuulol ngel de ko fayi ko ko fayi ko tan pour yangi mum ko fayi ko ko fayi gede fayi ko ko ma ko ardi fo kam oy ko koltugol ñu mako jasneeru bo nan téré bo ren térdi ay ay o limti ma won bo nan téré joti urdo famdude fo jara ko 40 min métré ɗum ko go o rutiri don o wi kadi ko boɗo anytime keɓe jolni joni ko koɓe jolni joni ko ɗiɗi tew hammadi kaali den en salpama naare jurmarabarat gasi eyyi ɗiɗi ɗum ɗon ko ɗiɗi ha tari o wi kadi ko boɗo réception o ham réception kadi mi senni ɓut eyyi tari onayi tari o ummi ɗon o wi ñande yalowma yangge so yummiraɓe jooɗimo yummakko wutte mo ɓonoro min hettata ɗum yi nayyi nayyi o rutti ɗon kadi o wi kadi jawdi kadi bammo ko layye hikka ko min jogui layye kadi wona jawguel ko jawgal mo ganduɗa min oɗo no fonmini so waɗɗima jawdi koyɗe ne belta yopopopo mbinoma ko nayyi jeehrati mbiyami saabu layye layye kadi porkone ma tawa kadi aɗa jooɗo e mum ko jeehrati mbiyami mbimami fof ko facture ɗo ko kam no pari nde tan mbiyam ko an kam min mi jogay compte bancaire yumma très bien mi jogay compte bancaire bamma noon ayi oɗo o so hay sinno ni o monno ɗon o ƴetta laaɓi o hirsuma ɓuuri webde ko haalanma ɗo ɗum kam soko Allah kam min kam noon kam te mi mbaɗa haala wiye ya layyano bammakko yo ya sodan yummakko wutte yo an kam oɗo so yiiɗi ko weeɓi ko yo tawi bammakko ko natti hattande yummakko ene ñumanima ɗum yo wi bammakko yo seeri yummakko ƴettira yummakko ɗum nde ɓuuri rabbi ɗum ɓuuri weeɓ mi resta yummakko ɓuuri ko wi ko i wala ko ɗum kam ɓuuri rabbide laayi ɗum ɓuuri rabbi wallahi ɓuuri rabbide ɗum nde ɓuuri weɓde ƴettira yummakko ɓuuri weɓde ene wiiri ni kadi gueɗe gongel ngel silla ɗum joni min mi laaɓama joni sukaɓe worɓe joni sa yi goto maɓe jaɓata resde walla kala e desde e mabɓe fina tan ñalam goto ɗeɗoɗa debbo tan ha maaya ko ɗiɗo ko ɗe gueɗe ala min ono betti kam saabu min o haalli kam haala ha cikkumi han kadi an sa yeehi o wiyanma haysoko temedere joguiɗa an o gonga noon neɗɗam ode ko facture ko dewle Sénégal joni surtout dewle Fouta ko wartadal a liggoto duuɓi sappo ɓe mbiya bonnuɗum e ñalawmaji ɗiɗi kadi sinno han haaɗi tan a bonni tan jomum jooɗi mo muñanimama eyyi kono ayno bonnirtini noon kadi yiɗa kadi ya yiiɗo kadi sa dañi sa feni gaddana ɗum mifɗa worɓe mbatti ɗon kam ɗon kam min mbaɗa yaadi hen hoɗon a rutto ɗoe kon hay sa soynimi e bedda hoto salmimoni jogui fulla laa min monanam so Allah jaɓi jogui fulla kono noon neɗɗam ko wiyete ko hot décourage hot décourage koye casting gonɗen
hitte lissa mo banno mo en mauni lissa banno men monte ko nayo tafa ndiare den wona en hiddi ko heewi ete won mo hakkilam nangi do o do kam made yenana o sa yihi en dañan ko jidden ko sabu adani gedel ne woodi ara ye dabbo yimi fo ne maama jidi resdema ara holla jeeji ara faaw joomi ko baawa ko non ka jiita rew heewi nan do joodi keppata tan ko biido salaamu alaykum sa wi dum en adi yiddu men kanyum yenni ene tegi ittude ko jogi ko tottuma ya tan dum en te ay o do o mo hakkila mo nangi sabu o wana ciwlen gel don o wana mawdo o don mon hakkundere do tan te o kala ne jiida dum man negino tegma te an ko dum jiida tengere ala min mi sala hini tengere kon min kay laade an ko holdum neddo hal tan ko amnoto me ko puddi mi yide ko kam silla mi bor sikira nangadi tarantay ko neddo maye tan mi humdenay mu ala dum don kam mun kam madan o do kam kala ne wari ese yaatan hepputan boomdi sanko jaha ganaali mara wi ha meedi humaneede jaasa ande palle non alli ene heewi mosoli te awayri wadde komtorandi dum tay bi mi har ngaren ga hade habsa nande o kalten ko haa nen tala mo sikru mi jiddo addu lembel e hede ron non ko ciulen gelen toppiro he fe nyamaade ciulen gel wa toppirade ha la ilaha illallah nyennen de gongo mi kaldra wi ko suge wode nofre bi mi wode gerto gal fof nofre non na ngata ni ciulen gel la gettimi mo don an so mi tiro gum dani la ilaha alden seedi arandi won sagar gor wi en dikiri ha so fi hore lesro go dani taw dani a wontim non gontu o mi ko dum jikan ma inta ko boy morima yew kordo ala yew kordo ala ar hebdari ala mini rewbe be ni sa hawre mu jidda tan fofti debbo wona sara al seedi debbo wona sara gono taw en tampi non hadem hadem ma yinde mo for dogba ciulu ngel arere mum laari ha mi senni buttumi are makko o wi mi ar gay mi ara o boro wutamo o wi mi fodam do ndo soude o jettu wuto wuppu ma laab o lire dum dono yordo wi mi yaltum yaltu o waden gade lay la ilaha illallah an wadde to gonda do ada heppo ko wiete jango ko julde baro ma dagal sen yalla yana yan joni on noddo ka waftu nyamdi wi mo laare mi haari hor noddo degam ni mi haari non ene dagi mo toppi gam on nangu hore ma non ha ha nyalam o yet so allah jabi so allah jabi bay rawade oron bay wadde esof ma oron bay wadde etirma kono non hor naare terrain ala mi naare mi fettay heddro non so galla kam kam kala go wete kam ken wade kam tan hade marso fuddade nana wade dum no mujje na maaji nana wade wiire ko defo cakkuri nyingla defo dum don nana wade nyingle de gondo nana wade ko suwaro te taw kadi mara laaba o do kam so nyalamo tan wiyamo prip arbit wi prip o fier kam ko bon kelle pobat o fier kam mi jabara dum non mi jabara libe da lo ngel na ardina pare mi jabara libe da mi jogi ella goto laari ella mi jogi ella ciulu ngel heego namdoro buu a he ma namdoro an namdoro do an yida namdoro de namnino do mo do yono ko badda dum battal fiida dum jida o arani min mi jettu foftu tumon eh arani sa yidi hangari an hadi mama yidi hadi mama nen wallahi wallahi tuno ngel kalno lelimi laari so jetti hunde wadi nofure ran so wujnan tan mi yaltin tawmi tayen sa ha kadi so welam o jike jigira o fodami ni tan o yingam tan mi sinni o yim unnaani kadi totam o meeda tan nyaagaade mi to amin jewor ko non kam ka wiire point faible mo memam tan happo nyaago e mo ma opportun wallahi dum be gandi dum de kam kal noto no nyaagi tor gonto jaggi a neddam kalden gongo non a non ade yidi wurdi a yida waddi ni o yala ni o no laari ni o kala ne kabbe ko dum rendinte en kono non sa yidi wurdi sa yidi jogare debbo a susan ni o kadi ko ngomo newi won gonannodo wiyanna ko ujunaji nogas so famni ujunaji sappo wiyanma yalla dum te ko hollani mo den gatule wawade o do saha debbo nyaaguma ujunaji tati wal ujunaji nay o mo yinmaade tati yurmima ey yo an haldi hunuma wona biira sayiro ada heb kala ko jidda ada welto ada woni olala dum nay dum ngay wadde annene wonto henma yo wotta kedda kulami de ko laari wadde hade do e dem mi noddira seydi sar wi dum yo wor ko jakti kam ala mamou so wala dum de laare ma moju kadi seri sa mo noddir hunde may dar bonade totum ene dagi ey sa andi tan yettimo balangal baaja kam jeewan kadi yimbe men e yimbe e yontabe angam laare an woni yeso an woni ciagal an yidar ko an wodo fof ey anon baada yum tottir waji ma dagi ene dagi hande so mi yettini mo fo en temdi ka jawto ni wadde
ton hey laare ton ton koy laare ko buri am mus ko min wadde on ko min jono ala yam haaju ni yalla hi so joge ma haaju ge den mi badda ah iya oppu kay mona don laare wadde taw non nyende mi jo da xam fen yow nyende non laare ndeysan ngarmi galudo haa hafsa totti ga baray yow wara yow wara bi was na tiyer daray ma ay wallahi al jonu ara ciugulen gen ara ciugulen jara bi jot data jon ndokam dedicas a hebi dum aye bidu fam yow kalto nendaran oy ko anje dedication oh yeah yeah my god fuck wi dasa ri oh yeah mi wona dum de bandiraabe onji dasa muy njogbu dasa hono way ara